السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. asawere salinde en laarino kono badar haton en dari o wiyen wa ba'da badrin bi sab'ati ayamin hashada bani sulaym wa bani ghatafan quwwataha li ghazwi al-madina. o yibawo kono badar sali bawo ton be nyalde jeedidi leñol don no ha bange madina wiyetengol bani sulaym be bani ghatafan le ididi di hawri wato di mobi wato yimbe ma jihadi wara di hippa madina wato nde ɓe laari annabi sallallahu alaihi wasallam fuɗɗi heɓugo sembe o jaali heferɓe ha badar ɓe wi accuɓe yaha ɓe hippa mo tata o wato o hippa ɓe kamɓe bo. wa sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabijo sey heɓi kubarɓe moftotiri ɓeɗo wara hippugo ɗum ha madina. wa sabaqahum wa kharaja ilayhim wa baghatahum fi diyarihim. annabi sallallahu alaihi wasallam nde nani ɓeɗo wara hippugo ɗum sey yaawi wurti arti ɓe yahi hippiɓe ha wato ci'e maɓɓe daga ɓe wurtai kamɓe mai yahi ha nder wuro maɓɓe hippiɓe ɓeɗo taskina ɓe yaha madina. sey annabijo heɓi kubar ko ɓe hirita ɓe wurtai wuro maɓɓe o wari o hippiɓe be sahabo en mako. nden kadi fa farru wa taraku amwalahum. nde ɓe yi annabijo hippiɓe wari juhiɓe ɓe doggi ɓe fuu maɓɓe ɓe acci jawle maɓɓe. wato annabijo sallallahu alaihi wasallam be julɓe wato ɓe ɓotti jawle mai ɓe heɓi ganima mana ndalagu ɓe lorti ɓe hoti madina. ɓeɗo gonde yiɓe ni doggi wato nyukki ɓe ɓotti jawle ɓe warti madina. o wiwa bada dhalika jalasa safwan ibn umayya wa umayr ibn wahab al-jumahi bi makkah. ɓawo ɗum mai ndi annabi sallallahu alaihi wasallam warti wato madina nden kadi wato yimɓe makka go ɓeɗo sinka wato haala kono badar ko sali ha ton go nde ɗo nawa ɓe wato ɓe mbari mawɓe maɓɓe ɗuuɗi 90 ɓe nangi 90 hunde mai nde ɗo nawa ɓe sey worɓe ɗiɗo wato jooɗi ha makka ɓeɗo sinkida. goɗɗo wiyeteɗo safwan ibn umayya be umayr ibn wahab al-jumahi ɓe jooɗi wato ɓe woli ɓe wi wato ko muhammadu waɗi ɗo kam hunde mai ɗo wato nde satunde masinta o mbardi babiraɓe meɗen e mawɓe meɗen nder makka ɗo pat hunde mai nde ɗo suni ɓe. nden kadi fatahamara ala qatli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. ɓe dawridi ɓe ɗiɗi go ɓe wi dikka en mbara muhammad ɗo enen bo ha wato en ciwta mone jo waɗi en ɗo tona to en mbari mo fu ɓernde meɗen fewata. ɓeɗo ɓe ɗiɗo go ɓe dawridi. nde ɓe dawridi go sey wato goɗɗo wiyeteɗo wato umayr o wi min katonaga nyamale tokkanno am be ɓiɓɓe am mi mari famarɓe be rewɓe am mi waramo eɓtantami wato iyalu am to mi maayi jogata ɓe nyamna ɓe yoɓana mi nyamande am bo da mi yahanno min mbara muhammad ɗo ko ɓe mbara tan min bo mi mbaran mo. nden mo joddino wiyeteɗo safwan go wimo ɗo kanaka koyka mi efti nyamale ma mi yoɓante yahu to a mbarama bo mi efti rewɓe ma be ɓikkoye ma fu mi jogan ɓe ha fodde ngendam maɓɓe ha duniya ɗo kam mi eftanima. nde oɗo ɗo go nani banni kadi o naati saare mako e o hoosi kafahi mako o tefi toke o wujaniki wato waɗani kafahi mai toke nga heɓa toki memi annabijo ni toke mai ɗe naata mo. o waɗani kafahi mako go toke o tokniki o hoosiki o wakki kadi o dilli madina ha o mbaranulaɗo allah sallallahu alaihi wasallam kanko umayr go. wakkati nde o yotti madina ko waɗi bo kanko bo ɓiyi ko ɗon ha nder yimɓe nangaɓe ha konu badar 90 ɗo ɓiyi ko ɗon nder maɓɓe o mbaraka tawn annabijo ɗo haɓɓi mo ha madina kanjuma en ɓuri mo nawugo. o wi o yahan ko o mbara annabijo ɓe mbara mo kanko bo. o yahi o yotti madina go nde o yotti sey umar laari mo. umar ibnul khattab nde laari mo sey nangi mo andi o kefeero makka yami mo ko waddima ha ɗo ni o wina o wari haala ɓiyi ko ɓe nangi ɓe ɗo haɓɓi ha ɗo ɗo. umar wi ɓe ayna mo ɓe ayni mo wi sahabo en wara tara mo ta ɓe acca mo feesa sam ngam tata o feesida be nulaɗo allah o mbara ɗum ɓe andi heferɓe makka pat ɗo habda mbarugo nulaɗo allah. o nasti kanko umar go ha saare nulaɗo allah o silmini o yecci ɗum o wi ɗum da umayru wari oɗo wakki bo kafahimi anda bo ko waddi mo mi ƴami mo o wiyam haala ɓiyi ko waddi mo. annabi o sallallahu alaihi wasallam wi nastinemo yottinemo ɓe yottinimo. nde ɓe yottinimo annabi o sallallahu alaihi wasallam yimo ma jaa bika ya umayr ɗume waddima daga makka ya an umayru o wi ji'tu li hada al asir alladhi fi aydikum fa ahsinu fi.
o wi mi wari ngam wato dahaɗo mo nangi ɗo ɓiyam mo nangi ha konu ɗo ngam ma ko waddiyam useni wo'inaneɗam yofemo o sali yeccugo annabijo ko waddi mo annabijo yimo fama balu sayfi fi unuqik annabijo yimo to a wari ngam ɓiya bo ka fahiki a ɓili ha dande ma ɗo bo ɗume ki wari waɗugo kanki bo to ɓiya on a wari tetingo kam nden umayr go wi qabbaha allahu min suyuf qabbaha allahu min suyuf wa hal aghnat anna shay'an o wi wato ka fahimai ma wato o hudi ka fahima ko mai o wi ki nafiya minna na wala ko ka faji amin mai nafiya min minin himbe makka nde on kippi amin ha badar on bari cappande jeeɗiɗo on nangi cappande jeeɗiɗo ka faji en mai wala ko de nafiya min na wala ko de yotti wadugo sakkon tanga mi do wakkiti wi mi wardi be ka faji mai de nafata wala ko de nafiya min ha badar sakko de nafa min hande annabi joymo usduqni mal ladhi jitala annabi joymo gonɗo yeccam ko waddima mi andi na ɗum ɗo waddima o wi ma ji'tu illa lidhalik o wi wallahi wala ko waddiyam to na ɗo may tan annabi joymo bal qa'atta anta wa safwan ibn umayya fil hijr fa dhakartuma ashab al qalib min quraish annabi joyni a yeccata kam ha mi yecce ko waddima kadi annabi joymo a jooɗi an be gorko wiyeteɗo safwanu ha makka ha hijru ismail on kawri ton yande feere on gewti haala mbaraɓe moɗon ɓe min iri ha ɓulli ha nokkure badar nden kadi a wi safwanu lawla daynun alayya wa iyalun indi la kharajtu hatta aktula muhammad nde on cinkotiri banni nden a wi safwan to nanga ñamande wonnode do am be iyalu am wala mo eftantami da mi wurtan no miyami mbara muhammad nden fatahammala safwanun bidaynika wa iyalika ala an taktulani nden nabijo wimo nden safwanu eftanima ñamande maɗa eftanima bo aynante iyalu maɗa do a mbarami kanju waddima annabijo wi wallahu ha'ilun baynaka wa bayna dhalik annabijo wi amma allah hendi hakkunde ma be mbargo amma ya fotayi am mbargo ni on waadi ha makka an be safwan amma allah hendi hakkunde am be mbargo may a fotayi hendi hakkunde ma be mbargo am a fotayi se umayr go wi ashhadu annaka rasulullah umayr wi wallahi mi seedi an o anulaɗo allah o wi qad kunna ya rasulallahi nukadhibuk o wi min laatino ya annulaɗo allah min ɗon no pewne bima kunta ta'tina bihi be ɗum ko a waddanta min daga asama ibgo e wahyu wama yanzilu alayka min alwahyi wahyu ko jippata dow ma min ɗon no fewne ha makka min gari min kabdi be ma ha badar wa hada amrun lam yahdurhu illa ana wa safwan o wi ko a yecciyam ɗo wala mo yarɗiri nokkure may to namin be safwanu tan wala goɗɗo fu andi ɗum nder makka ko debbo am be ɓikkoyam anda ko wurtiniyam waddiyam madina to namin be safwanu tan andi ko a yewti ɗo wala mo andi o wi fa wallahi inni la alamu ma ataka bihi illa allah o wi mi hunorake be inde allah miɗo andi wala mo yeccima qissa ɗo tona jawmirawo ngam allah tan andi ko min gewti wala mo yotti andugo ngam min ɗiɗi min ferwidi wala mo wari ɗakke min yiɗa goɗɗo fu anda sakkonta kubar may sankita mi andi jotta ka fakat anulaɗo allah wala mo yeccete ɗo sai allah o wi falhamdulillahi alladhi hadani lil islam nden oɗo go umayr go wi o yetti jawmirawo handitiɗo mo nastinimo islama wa saqani hada almasaqu jawmirawo wadduɗo am jahangal ngal ɗo soggiyam nde ɗo soggande o waddiyam ngam ha mi silma nden thumma tashahhada shahadata alhaqqi nden o waɗi kadi shahadatul haqqi o wi ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah o silmi o naati islama nden annabi sallallahu alaihi wasallam yufaqihu akhakum fi dinihi wa aqri'uhu alqur'ana wa atliqu lahu asira annabi sallallahu alaihi wasallam wi jangine derɗirawo moɗon dina mako famnemo dina janginemo qur'anu bo yoftanemo ɓiyiko mo en nangi bo wato holli en dina men ɗo ɗum dina jangirde wato majjere huwata ko ha maka nde o silmini ko annabijo artiwigo wi ɓe famnamo dina ɓe janginamo dina ɓe janginamo qur'anu ɓe yofta ɓiyiko nangaɗo go bo banni kadi o silmiri annabijo yofi ɓiyiko ɓeɗo janginamo nden kadi nde oɗo ɗo go mo dawridino ha makka safwan go heɓi kubar o wari madina o silmi safwan huni wi metata ko wolwango mo ha dargal hombi mo way banni wato oɗo may wi o wi ɓawo ton kadi annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓawo ni go waɗi kadi walamma ra'a banu qaynuqa quwwata almuslimin ɓawo ton en wino wato yahude en ɗon no ha madina ɓe leƴƴi tati banu qaynuqa banu nadir be banu qurayda wato annabi sallallahu alaihi wasallam nde wato ha nder yahude en go leñol wiyetegol banu qaynuqa nde ɓe laari julɓe heɓi sembe ɓe laari julɓe jaali yimɓe ha badar nden Ghatafan be banu sulaym bo yinno wargo hippa ɓe wiya ɓe hippi ɗum ha gure muɗum dogji ɓe ɓofti jawle ɓe warti ɓe yi oɗo bo habdi mbarugo annabijo heɓay ɓe tawi julɓe ɗo heɓa sembe jotta kam ɓe wi julɓe heɓi sembe en wawata ɓe se ɓe fuɗɗi nafikako jotta kam
se en nasta hakkunde maɓɓe en warta ba en julɓe en wajidira ɓe ngam konnejo to oɗo dari titi ma andi on ɗo kabda fu a andi no a wadata be mako aɗo andi oɗo kaɗum konnejo ma a andi no a wadata be mako a rentan sarri mako nga andi o konnejo ma kala nde o dimmi pat a wonan aɗo fini ayni mo amma to wari o naati oɗo wondi be ma nder saare ma o wi o mo ma a anda o konnejo ma na o heɓrete kanjum on kadi ɓe fuɗɗi nafikaku ha ɗo on nafikaku wangi ni nafikaku fuɗɗiri wangugo nde julɓe heɓi sembe yahuda en tawi wala no waɗa kamɓe on fuɗɗi nafikaku nden kadi ɓe wi no en gatta ɓe wi en yerɓa woɓɓe meɗen ya silma amma anniya mum ka nafikaku haɓɓata ɓernde wiya ɓe julɓe aɓe wonda be annabijo tum ɓeɗo wondi be mako ha en dinga torrirgo ɓe les en tammi tokkugo laara ɗo tokki julɓe ha annabijo maña accata ngam ɓe wi ɓe julɓe annabijo sallah aɗo hoytiriɓe dow ɓe julɓe dow banguɗum maɓɓe ɗo andi bo ɓe nafiki en amma annabijo to sahabo en mako wimo mbara ɓe fo wiya kayi to en mbari ɓe yimɓe woɓɓe feere wiyan muhammadu ɗo mbara yimɓe mum kamɓe kaɓe andaɓe fasiki en wonɓe dayi ɗum kayi ene noon andi to min mbari ɓe ni wuro gure pat wolwan ɓeya muhammadu ɗo mbara sobira sahabo en mum tata tokkemo ɗo haɗan islam yahugo yeeso annabijo ɗo acci ɓe ɗo muyi torra may banni may ɓe silmi wato mawɗo fasiki en may abdoullahi ibnu ubay ibnu salul wiyete kanko on mawɗo fasiki en may rasul munafiqin may o wardi be jama'are mako o wari o silmi nde o silmi a seeɗum nafikaku woni ha nder ɓerɗe maɓɓe annabi o sallah sallam wajiɓe wato kamɓe yahuda en go wiɓe wato ɓe kula jawmirawo ɓe silma ɓe acca ko ɓe watta ɗo abu dauda filli hadisewol jaɓangol heedi ibnu abbas o wi annabi o sallallahu alayhi wa sallam wakkati yewi kono badar jaali qurayshinko en nde o warti madina o mofti wato yahuda en banu kaynuka ha luumo maɓɓe ha luumo fattude maɓɓe o wajiɓe ɓe ya machara yahud ya onon mobgal yahudanko en aslimu qabla an yusibakum mithla ma asaba quraish o wiɓe cilme fodde ko wato yeru ko heɓi qurayshinko en heɓa mon tata jaɓe kon wona hakkunde men ko irada ko heɓi qurayshinko en min mbari 90 min nangi 90 min wartiri min mbari woɓɓe tata non heɓa on onon bo yawe silme qalu se ɓe wi annabijo ya muhammad ɓe yewnatamo nulaɗo allah ma akke yahuda be dundarako ɓe wimo ya an muhammad la yagurrannaka min nafsika annaka qatalta nafsaran min quraish kanu awmaran la yarifuna alqital ɓe wimo ya an muhammad tata nafsu maɗa estama dey ngam a mbari geɓel ha nder qurayshinko en ɓe anda dabare habre ɓe meeɗay haɓugo ɓe anda dabareji konu ngam a mbari ɓe ɗum ɗo may ɗum estama anuma a heɓi sembe jotta kam minin yahude en fo a warana haltana amin kanta dey ɓe wimo innaka law qataltana la arafta annana nahnu nnas ɓe wimo wallahi to a habdi be amin en gaɗi kono andan minin wiyete yimɓe minin wiyete worɓe tata numu nga jaali geɓel qurayshinko en ɗo anuma a heɓi sembe ngam kamɓe ɓe anda dabare habre amma to a habdi be amin a andan minin wiyete worɓe min cusɓe wa annaka lam talqa mitlana a andan a meeɗay fottugo be yeru amin ha konu jawmirawo jippini aya wi qul wiwɓe ya an muhammad lilladina kafaru wiwɓen hufraniɓe jawmirawo satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama wa bisa almihad allah wi annabijo wiwɓe ya onon heferɓe on jaalete on moɓete bo ha nder saare yiite halli wartirde nde on kotata allah wiwɓe qad kana lakum ayatun fi fiyatayn iltaqata wiwɓe aya latani on ha jeɓe ɗiɗi pottunoɗe fiyatun tuqatilu fi sabilillah yeɓre woore maɗo haɓa gam jawmirawo wa ukhra kafiratun yeɓre ɗiɗaɓre bo nde heferde yarawnahum mitlayhim ra'ayal ayn wato yeɓre nde ɗo haɓa gam jawmirawo yeɓre muminire ɗo nde famɗi yebre heferde bo ɓuri ɗuɗugo nden jawmirawo waɗi yebre heferde goɗo yiya yebre mumini en ɗo bana geɓe maɓɓe ɗiɗi alhaali bo ɓe famarɓe allah wi wallahu yuayidu bi nasrihi man yashau jawmirawo ɗo wallira be ballal mako mo o muñi wallugo inna fi dhalika la ibratan li ulil absari ɗum ɗo may ɗum waaju on ha wato yimɓe himoɓe nden ɓawa ton yahude en go ɓe cankiti bannigo aya jippi ɓe nani fu ɓe tokkay hakke dundarako nden ɓawa ton kadi ɓe fisti alkawal en wino daga annabijo wari madina o haɓɓidino alkawal be maɓɓe kamɓe yahuda en kala kono to wari hippi madina fuu ɓe hawra ɓe faddana madina torra kala yahudajo tata toñe julɗo bo tata toñe ɓe hokkita moye fuu haqqe muɗum tata ɓe toñotira tata ɓe walla qurayshinko en dow annabijo bo ta walla konne en maɓɓe dow maɓɓe ni ɓe haɓɓotirino nden ɗo wari ɓe fisti alkawal goo kadi ɓe fisti alkawal goo ɓawo to no ɓe fistiri alkawal may woodi debbo ha nder rewɓe mumini en julɓe o yahi ha luumo yahuda en banu kaynukama ha fattude maɓɓe luumo ɗon mango ɓe ɗo fila ha ton ɓe laati ɓe filoɓe debbo may oɗo mari kare mako o yiɗi sippugo o ummi o yahi ha fattude maɓɓe may o yahi o sippi kare mako may
nde o sippi o timmini yahuda en be keferaku e dundaraku ɓe wari ɓe wimo se o suddita o suurita yeeso maako rewɓe julɓe laati ɗon no suura yeeso muɗum maɓɓa se gite ɓe waɗanno niqab jawan annabi sallah sallam o wi ɓe wimo se o suddita yeeso maako ha ɓe laara o wi ɓe o suddititta islam haɗimo suurititgo nder luumo sakkonta yeeso worɓe jananɓe yahuda en go ɓe habdi banni ha o suurito yeeso maako ɓe laara o sali nden nde o sippi ɗumani maako go timmini ay o jooɗi ha les leggal gongal feere oɗo reena haaje maako se yahuda en go ɓe yerɓi goɗɗo goto ha nder maɓɓe ɓe wiya nanga gudel maako gal ɓaawo haɓɓa be leggal ngal o jooɗi les mum go o anda oɗo go ƴeeɓi wari jooɗi cet ɓaawo maako nangi gawargal gudel maako hawri haɓɓi be leggal go sattini kolon lori ƴeeɓi ƴummi dilli o wala kubar wakkati nde o wari ƴummugo o ƴummi leggal go fooɗi hurre maako se o suuriti ɓanndu maako wurti se yahuda en go hawri luumo pat ɓe wooki wokande woore ɓe siiti ɓe ilini ɓe jalimo bannigo nde ɓe jalimo se wato hunde ɗo may wato nde naawimo masinta se wato ɓe jalimo se kanko go o siiki o ewni julɓe o wi wara yidamo nda ko yahuda en waɗimo woodi julɓe bo ɗonno nder luumo yahuda en may goto o warino kanko bo soodugo kuuje oɗo wakki kafahi maako kanko bo o laarino yahudajo mo haɓɓi gudel oɗo go nde o ƴummini o tiiti ɗum tan so o salti ɗum dande kayum ka do'i maayi wato se yahuda en nder luumo go ɓe taarimo ɓe hawri ɓe soppinimo ha ɓe mbarimo banni ɓe fistiri alkawal wato ɓe suuriti debbo julɗo ɓe mbari bo wato julɗo goto ɓe fisti alkawal go dow banni alkawal wonnongal hakkunde maɓɓe be julɓe nden kadi annabi sallallahu alaihi wasallam ummi kadi hoosi sahabo en muɗum ɓe taski kono ɓe ay ɓe hippi yahuda en go ha fattude maɓɓe ha nder wuro madina go annabi sallallahu alaihi wasallam taari ɓe doggi ɓe nasti fattude e may ɗon no mari maadi ɗo taari ɓe maɓɓi cuuɗi maɓɓe pat ɓe dari dow maadi bana gure ɓoyma ɓe waɗanno ɓe tarna mahol ɓe waɗa dammugal natugo wuro ɓe maɓɓi dammugal fattude maɓɓe may ɓe hoyi balmi maɓɓe ɗo ɓili dow mahi wato annabijo wari taari ɓe annabijo taari ɓe hippi ɓe ñalɗe 15 wato ɓe heɓata ko ñamdu natatako wuro maɓɓe may ha ñamdu maɓɓe ɓaddi timmugo wato ɗum ɗo may ha hitande wato ɗiɗaɓre ɓawo eggitaki makka warta madina on ɗum waɗi nde noon may waɗi jawmirawo subhanahu wa taala sey sakkini kulol ha nder ɓerɗe maɓɓe waɗi ɓe wato ɓe kultori kamɓe yahuda en go ɓe ɗon nder wuro maɓɓe ɓe ɗo hultori annabijo sey wato wiɓe ɓe mburta ɓe wara ɓe jippa les maako hiita ɓe no hiiti ɓe fo banni go kadi ɓe wurti ɓe fuu maɓɓe ɓe wari ɓe resi balmi maɓɓe ɓe wurti ɓe tawi jottana ka ɓe wala dabare annabi sallallahu alaihi wasallam a hiita ɓe nden oɗo ɗo nafikijo en wino abdoullahi ibnu ubay ibnu salul go na o wi o silmi jotta ka wardino be julɓe oɗon nder maɓɓe o wari o wi annabi sallallahu alaihi wasallam ɓeɗo ɗo na ɗum bandiraɓe maako oɗo mardi alkawal be maɓɓe se annabijo acca ɓe tata mbara ɓe o ɓillani annabijo o tokki ɗum o ɓillani ɗum ha annabi sallallahu alaihi wasallam wato acci mo tata annabijo to waɗay noon nafiki en go heɓa wolde fayinta ɓe wiya nawni muhammadu min mi julɗo fu mi ƴami mo hokkami alkawal mi yofa bandiraɓe amo sali annabi sallallahu alaihi wasallam yerdanimo ngam tata ɗum wonna inde julɓe wimo mi accanimaɓe waɗu ko a yiɗi fu hituɓe no a yiɗi fu amma bo ɓe wurta wuro madina kam mi wondatako be maɓɓe sharɗiwol ɗo tan mi yiɗi to a yiɗi a waɗa ɓe no a yiɗi fu amma ɓe wurta madina kam mi wondatako be maɓɓe annabijo accimɓe ngam maako ɓe wurti madina annabijo umri ɓe wurti ɓe eggi madina ɓe hoyi dongle maɓɓe kuja e pat ɓe wurti ɓe dilli nde ɓe wari dillugo go ɓe wari wato ɓe pusi cuuɗi maɓɓe pat ɓe wuli gese maɓɓe ɓe wuli ko ɓe wawata hogo dilli daga fo ngam tata julɓe naftira kanjum jawnata yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin ɓe ɗo wato wonna caye maɓɓe wato ɓe juuɗe maɓɓe e juuɗe mumini en ɓe wurti kadi ɓe dilli leddi sham ɓe fuu maɓɓe ɓe hoti sham bo ha dede Syrie woni jotta be Liban ɗo on nokkure ɓe wiyanno sham ɓoyma ha dede Palestine Syrie Liban dede nokkure wiyete sham ɓe eggi ɓe warti ha sham go ɓe wurti madina ɓe warti toon faɓɓay sam ɓe ɓurna maɓɓe fuu maydi ha nokkure may ɓawa wartugo maɓɓe toon Allah yerɓani ɓe nyawuji ɓurna maɓɓe fuu maydi nden ɓawa toon kadi Abu Sufyanu bo o wurti kadi kanko daga Makka e ferɓe Makka ha jottani ɓe ɗon nana moni haala Badar ɗo annabijo mbarani ɓe 90 mawɓe Abu Jali en pat ɗo nder toon ha jotta mone may timmaya maɓɓe nde weeti fu kanka ɓe sunkotirta ha Makka daga yande konu Badar timmi nde ɓe jooɗi fu rewɓe be worɓe mawɓe be ɓikkoy fu se kanka ɓe sinkata Abu Jali se wurti ha wato shahru dhul hijja ha hitande ɗiɗaɓre ɓawo eggitaki annabijo Makka warta Madina o hoosi yimɓe ha nder Makka yebre wonde feere o wi en gurta en yahin hippa Madina ɓe wurti nde ɓe wari ɗakki Madina go se ɓe hultori ɓe hippi gawye Madina gurel feere ɗo ha sera Madina ɓe yahi ɓe hippi ha ton may wato inde wuro may Arif ɓe wiyata
nde ɓe yotti toon ɓe tawi yimɓe ɗuuɗay ha wuro may ɓe wari ɓe soppi leɗɗe dibinoje wuro may pat gese wura ɓe soppi leɗɗe dibinoje ɓe rufi ha leddi ɓe wuli gese gonɗe wuro may pat ɓe waɗi bononda wato mone konu badar mo ɓe nanata ɓe soppi leɗɗe dibinoje ɓe wallini ɓe wuli gese ɓe tawi goɗɗo feere ɗon no toon goto ha gesa maako ansarinkejo kanko ɓe sobajo maako ɓe mbari ɓe ɗiɗi fuu nden kadi ɓe doggi nde ɓe toggi nde ɓe waɗi banni goni ɓe doggita annabijo ara hippa ɓe annabijo nde nani tokki ɓe ɓeɗo dogga jemma e ñalowma ɓe darata ha ɓe daɗi ɓe naati makka wato ɗo ma ɓe wiyata kono gaswatu samir nden kadi ha nde muharram naati ɓawo ton abou soufiane go daɗi hoti makka be yimɓe muɗum nde ɓe waɗi bononda banni ha gawye madina nden lewru muharram lewru haram naati ha hitande tatabre nden kadi ɓuraysinko'en go woodi leyol wiyetegol bani salaba kamɓe bo ɓe mofti fahinta be wiyetegol muharib ɓe mofti ɓe yiɗi ɓe wara ɓe hippa madina kamɓe bo araɓɓe on ɓeɗo aɗakki makka be madina ɓe moftotiri ɓe wiɗi kayen hippa mouhammad ɗo fuɗɗi heɓugo sembe tata o wara o hippa en ɓe moftotiri ɓe yiɗi wargo hippa madina annabi o sallah sallam nani kubar maɓɓe wurti be sahabo en muɗum ha yotti ha nokkure ɓe moftino ha ɓe wara may daga ɓe ƴummay to nani ɓe moftotiri ha ɓe wara ɓe hippa mo fo o yawa o yaha hippa ɓe daga ɓe waray o yawi o yawi hippi ɓe ɓeɗo jooɗi banni ɓe yi o juhi ɓe be sahabo en maako ɓe fuu maɓɓe ɓe sankiti ɓe waɗi koseje ɓe hettiri ha dow ɓe yahi ɓe ñukki ɓe acci jawle maɓɓe ɓe hoti ha dow koseje annabiyo sallallahu alayhi wa sallama jooɗi ha nder wuro maɓɓe may ko watta lewru o jooɗi ha to ngam ha o holla ɓe oɗo mari sembe o wari o meedi ɓe nder wuro maɓɓe o jooɗi ko watta lewru ɓe yaha ɓe taska ɓe wara to ɓe be sembe o jooɗi nder wuro may ko watta lewru be sahabo en maako ɓe feere bo wi ko ɓaddi lewru cikay lewru ngam ha o maatina ɓeeɗo may be wonɓe bange ton pat oɗo mari sembe o wari o meedi ɓe ha wuro maɓɓe o jooɗi nder maago lewru wala ko ɓe wawi waɗugo ha luttuɓe bo anda oɗo mari sembe janngo tata ɓe numa ɓe yahan ɓe hippa mo ha madina fahinta ɓawo ton o lori o warti madina ɓe ɓofti jawle ɓeeɗo ɗo may ko acci pat ɓe heɓi ndaalagu ɓe warti ɓawo to nden annabi sallah sallam nde o warti ha nder hitande tatabre go o wurti o yahi konu wiyetegu bahran o yahi ha konu may o yahi o jooɗi ha ton may ɗo wato lebbi ɗiɗi ha wuro bahran may ɓeɗo may nde o wari heferɓe may ɓe doggi ha ton go bo o jooɗi ha nder wuro maɓɓe may bo lebbi ɗiɗi ha o matina yimɓe en bange maɓɓe oɗo mari sembe lebbi ɗiɗi oɗo jabti wuro maɓɓe o jooɗi ton lebbi ɗiɗi lewru rabiul awwal be jumadal ula o waɗi ha ton ɓawo ton o lori o warti madina ko waɗi o jooɗata ton ɗo ha o matina ɓe oɗo mari sembe o jabti wuro maɓɓe lebbi ɗiɗi oɗon nder maago wala ko ɓe wawi to ɓe wawan taskugo ɓe yaha ɓe heɓa ballal ɓe wara ɓe waway luttuɓe heɓa mata janngo tata wato nufa yahugo hippa mo o lori o warti madina o wi kadi banni may o yerɓi wato ɓawo ton bo o yerɓi sahabojo mako wiyeteɗo zaid ibnu haritha o yerɓi ɗum konu may bo ko waɗi o yerɓi ɗum wakkati may dabbunde waɗi nde dabbunde waɗi ɓuraysinko en jooɗi ɓe hiimi wakkati filu maɓɓe waɗi wakkati ɓe dillata leddi sham ɓe yaha ɓe fila ɓe hiimi dabbunde waɗi wakkati ɓe dillata sham ɓe yaha ɓe fila waɗi nden ɓe andi laawol maɓɓe bo ɗum laawol madina on ɓadingol yahata sham ɓe andi jotta ka laawol madina ka wane titi annabijo ɗo ta'ingol nda ko waɗi ɓe ha konu badar warti ɓe hulan mo hetton bo laawol wato filu maɓɓe ɓe andi jotta ka settewal maɓɓe fotay tita ton sam ɓe jooɗi ɓe dawridi ɓe moftotiri ɓe naati assemblé maɓɓe darum nadwa ɓe wi no en gatta enen ɗo filuɗo on en wurdi ha makka rihlata chita'i wa sayfi ɗo kanju en wurdi ɓeɗo mari jahangal ngal ndungu be ngal dabbunde waɗi ɓe dillan jahangal sham kangal en wurdata ngam ɓe yaha ɓe sippa ɓe sooda ton ɓe warta ɓe siga ɓeɗo ñaama kanju ɓe wurdata ngam makka ɗo ɗum wuro yorgo gese wala ton ɓe rematako ɓe filatako daga hijju ha hijju yimɓe warata ton jahangal sham ɗo kangal on wato ɓe wurdata ɓe wi no en gatta jotta ka mouhammadou ta'i laawol men ɗon laawol madina no en watta ɓe moftotiri ɓe dawri nden ɓe fotti dow ɓe yerɓa settewal maɓɓe amma ngal tokka laawol irak tata ngal tokka laawol madina mana ɓe umma makka ɗo ɓe wurtira ha gal riyad ni ɓe dillata ɓe titata madina ɓe dilla ha riyad ɓe yaha ɓe nastira irak hetton ngam irak ɗo mari frontiére be saudia gal riyad ɓe wa'ita ha riyad ɓe yaha ɓe nastira irak hetton nden ɓe tarta ɓe lora ɓe wurta ha sham ɓe warta gal syrie be palestine jahangal daygal masinta ɓe wi ko ngal daayi fu dikkana ɓe kangal may dow mouhammadou hippa ɓe ha laawol jabta settewala e ɓeɗo andi madina kam wane sahabo en annabijo cus ɓe hulatako wato hulatako ɓe nden kadi nden laawol irak go bo ɓe andagol jotta ka senoy se ɓe yahi ɓe sukti goɗɗo mo yadata be settewal may kanko woni safwan ibnu umayya kanko on joni no dawridino be umayr nane ha ya mbara annabijo go ɓe suktimo ɓe wi kanko on ardata settewal may wato ɓe yaha ɓe lora
nden wato be subti goddo don wato mo andi lawol wiyetedo Furat ibn Hayyan haleyol wiyetegol Bani Bakri haleyol wiyetegol Bani Bakri mayon Khadija wato Saadiya Halimatu Saadiya woni haton annabijo musinino daga pamaro hander lenyol may be subti goddo wiyetedo Furat ibn Hayyan kanko andi lawol Iraq may je tokkirta Iraq ya Sham may be yobi mo wato o tokka o holla septewal ma e may lawol ha ya Iraq sala dilla Sham ya fila warta annabi sallallahu alaihi wasallam nani kubarbe jummi be tokkiran gal Iraq ni be tarta annabi sallallahu alaihi wasallam ase yerbi sahabo en mako o subti sahabojo mako wiyetedo Zaid ibn Haritha wadi dum ardido hakonu may o hokki dum worbe temero o wi wurte yahe fe ane settewal do ko be tarti de dum en accata ko be annabi jo yerbi sahabo en mudum yahi be wato be ummi Madina ya goriya do dum nokkure on dayde ko watta kilometer ujinere jotta ngam mota ma do yahira ler sappo e didi mota manga bis doggirta mota petelon do yahira ler jetati beno dum daayiri do dum désert be jummi wato ko watta kilometer ujinere be do samna be pucci mabbe ha be yaybe faddi be do may ha lawol settewal go wurti be yaybe fe'ani ngal be yaybe tawi ngal jippi a nokkure fere ngal do siwta asera maayo fere be yotti be hippi be do go ha nokkure wiyetende Qarda be jippi be do siwta ha ton settewal go be wari be hippi be nde wato e ferbe yibe hippi be ni Safwan go kase o doggi tan o wadi puccu mako o doggi o acci jawdi o acci wato settewal go kam o acci goddo mo be hosino do holla be lawol go kayum kado jodi woyti julbe wari hippi mo nangi mo habbi be hosi settewal go be medingal be wartiri ha Madina be wari be hokkiti annabijo be hokkiti odo dogo odo mo don no holla be lawol go be wartiri mo Safwan kase doggugo hota Makka o yawi be Muhammad hippi settewal ka hosi hollo en lawol go fu odo do may de wari Madina mo hollata be lawol go annabi sallallahu alaihi wasallam wajimo se o silmi o naati islam kanko woni Allah wadiri sababu mako o hebano silma nden baawa ton kadi heferbe Makka mone mabbe beddi fahinta be beddi monnugo julbe be wi jotta ka wato lawol daayingol fu enen be en fotay Muhammad do buri en sembe jotta gam wala dabare kase dabare wore en mofta jawdindi en mari pat en soda balmi en mofta yimbe en ya en hippa mo to o mbaran en to en baramo en timmida be mako jotta ka ngam en fotay en yeeda en way filay kam filumen do en yeedir taw hippi lawol bo jotta ka accu lawol wuro mako go lawol day dum fu accata ko en o yaano hippa en se en gada dabare ni on wato sababu kono udu fuddiri banni may kadi be bottotiri kambe may kadi be moftotiri kambe Quraishin ko en go be mofti wato heferbe wonbe bange Makka ngam be laati be don no honni annabi sallallahu alaihi wasallam be dum ko wadi be hakko Badar be taski ngam habe yaabe watita wato be mofti jawdi be mofti balmi be wurti wato be ujine tati be wurti der Makka be mofti himbe ko watta ujine tati be wurti der Makka be do taski balmi de be wari wurtugo bo be wi ko wadi no en ha Badar go ta wada en dey be mbara en waylita en dogga ka wadata sey noy dabare be wi dabare ka sey en hoare o be menen jaada ngam moy futo yidde bo mum mulan doggugo gite debbo mum sental en hoare o be men en jaada en hokka be bawdi be do fiyana en bawdi be nyimda en wato be mangta en be wi'a en tan dogge moy futo yidde bom do nyimda dum mangta hulan doggugo yeso debbo mum na gorko to yidde bom ka ko hunde hulni o hulan doggugo be wi sey non be wi to be hosi rewbe hander rewbe hoymay rewbe 15 be hosi rewbe cusbe hander Makka 15 be hokki be bawdi be wati be der wato be do go be dilli kambe o be ujine tati wato anniya mabbe sati ne be yahi be yotti go ne be ummi dillugo se wato Abbas ibn Abdul Muttalib don no ha Makka baba Abdullah ibn Abbas o silmayno ko de o bandi ko annabijo bo baddinaado mum se wato o yerbi o bappayo annabijo o windi derolo neldi annabijo ngam lenyol tan o silmay ko de o neldi annabijo derolo o wi Quraishin ko en wurti be ujine tati be do ngara hippa ma hakkundu tasku be saabo en ma ngam lenyol tan o yerbani annabijo derolo o silmayno annabi sallallahu alaihi wasallam ande nani se o wi sahabo en ma ko taske kadi en burta hande kam Quraishin ko en taski buri wato limgal be wardino ko no Badar go Badar kana ujinere be wardino jotta ka ujine tati wato be timmina annabijo be sahabo en mudum on en tammi go gazwatul ahzab bo wato ujine sappo e didi be tammi wurtingo kala hitande fu be bedda limgal gam ha be timmina annabijo wato ujine tati do be wurti annabijo de nani o mofti sahabo en mako dabbitir be sawara o wi noyi en gatta wato jotta nda Quraishin ko en wurti be wari be jippi an nokkure wiyetende Udu o sere Udu bo watti der Madina jotta ko den yasi Madina annabi sallallahu alaihi wasallam sarwiti sahabo en mako o wi kanko ka rayi mako ka kanko annabijo kam o wi be ham yecca o rayiya
min karayam kam ta en gurta jotta ka en joda der Madina en wada en ho rewbe men be bibbe men pa en wa'ina do cuudi en siga be aton en hokka be kuri kambe be habdagal do cuudi ngabe rewbe be bikkoy be wala sembe en hokka be ka en wa'ina na be ka e mawde be kuri to kefero wari le suudu fu be fida dum be hayre ko be fida dum be kuri be do cuudi to yefer be do fida be nyukka wato wala ko hebata be en boy do haba elles enen boy nyukka der laabi Madina les ledde be baawo cuudi der gese en rena seto be wari be naati en gurta en dippa be ni min ka dabari am milari ndende rasul munafiqin Abdullah ibn Ubay mawdo nafiken gonde o nani dum seni mo o wi kay Muhammad do woni rayi mi yerdi en gada rayi do ngamo andi be do be ujine tati do to be hippi annabijo der Madina be saabo e mudum be wadan bononda be mbaran ha be mbara rewbe be bikko be wula gese be wula ciye dum fottani mo akke nafika ko min kani milari ni buri annabi sallallahu alaihi wasallam sahabo en mako bo jeedi wol way se o naati saare mako o yayo borni wato limse konu mako o taski o habbi metalawol mako o borni limse konu o hosi labbo mako be wato skafahi mako o wurti fodde ko wurta go sahabo en mako moftotiri be wi on gina dabare nde do na dabare wonde to be wari be hippi en der Madina do be bardan bibbe meden be rewbe meden ndikka en gurta en non en yayin tawbe ha yasi Madina nden bo hawri bo fayinta wobbe fere don no der mabbe ya haylo konu Badar nde be laari jawmirawo manti himbe konu Badar wi yaafi be bofi mabbe be wada ko be yidi fo angenda mabbe sahabo en wobbe fere don no yela wato konu fere wada kambe bo habe yaabe holla Allah ciusal mabbe ha yaafa be don no ngela wurtugo be fu mabbe be nasada be heybe wi annabijo kay minin ka wato dabare nde waddi do kamin laari nde yahay minin ka wato min gidi kunna natamanna hadha al-yawm wa nad'u Allah min latino min don gela nyalo mare ko nandi bana nde do fabbi min do tora jawmirawo wadda ko nandi bana mare ha min potta be ferbe min holla Allah ciusala min Allah yafa min banno yafiri himbe kono Badar nden tadi be wi annabijo minin ka ko min gidi kam wato min gidi wato a wurta Allah yerbani amin bo nyalade nde min torata may min gidi a wurta be amin aya a fotta be konnen amin la yarawna annana jabunna anhum tata be lara wa be wiya min kuli be on min sali wurtugo min do rena be der Madina annabi sallallahu alaihi wasallam se kadi yerdini be non may o wi to en gurta dum suni nafiki jogo o hosi tokkal mako be naati be annabi sallallahu alaihi wasallam annabi jo wurti ha Madina be yimbe ujinere be gurtidi heferbe ujine tati kambe bo ujinere heferbe wadan wato cowi mabbe didi heferbe wadata wato be wurti nde be wurti go be ujinere go nafiki en don der mabbe temere tato temere jeedido tan sahabo en annabijo Abdullah ibn Ubay ibn Salul go do mari tokkal mako je silmi tokki mo temere tato be wari be jillotiri der julbe be wurti nde be yi julbe sali jodugo der Madina kabe wiaccu be wurti da be mum be yaabe wadindira julbe be wada nafika ko hakkunde mum tanarra ha ko numay heba heferbe jaalabe wato be wurti nde be wurti ha be badi o sere udugo annabi sallallahu alaihi wasallam dum yande jumaare on wato o wurti Madina may o juuli jumaare o timmini o juuli asira baawo juulugo asira on wato o wurti baawo juulugo asira o badi udu may jemma tawi mo sebe jippi be waali aton be yottay udu nde be jippi be waali go sebe hayni heferbe ro hubbi giitele mudum jemma be laari giite may uudi nafiken go se kultori be wi kay do en jahi jango to be hippi Muhammadu be yimbe mum enen fu be barda en dikka en gara dabare be ro sok-sokta jemma julbe ro dani kambe be ro sok-sokta noy dabare nde wetni jotta gam be laari heferbe go sebe seki tan kambe kam Abdullah ibn Ubay go seki yebre mako o wurti o wi kambe kabe hotan Madina o wi geldol mako bo na o wino annabijo joda nder Madina rena heferbe sali dowtan go mo dowtani rayi bikkoy derke hoy pamaro ni annabijo tokki rayi mudum kanju kanko ka o berni o yata o haba yasi Madina kanko se nder Madina o lortano hota o ta'i be ko watta temere tato ka funa afikien bandirabe mako be ta'i be ngayliti be ro hota Madina nden sahabojo annabijo wiyetedo Abdullah ibn Haram kanko on baba Jabir o tokki be o do waja be wibe lore ware walle nulado Allah habre on sayda walli bon heba jala galon heba yerduwe jawmirawo be do go be sali wato war lortugo Abdullah ibn Ubay go be tokkal mudum be temere tato on jawmirawo jippini ay wali ya'lam alladhina nafaqu gam ha jawmirawo anda nafigiyen wa qila lahum den wi amabe Abdullah ibn Haram gon wibe ta'ala ngare qatilu fi sabilillah ngare en haba ha do datal jawmirawo wada jihadi awid fa'u ko bo faddane annabijo torrabe dina Allah galu den nafigen ko be jaabi be wi lawna ala muqitalan lattabanakum be minin kato min andino habre wurtini on namin tokkata on minin kana min numan on wari narranon be heferbe
law na'lamu qitalan lattaba'nakum to min andi no habre on wurtini on minin kamin tokkata on noma allawi hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman allawi nyalo mare mai hedi kefera ko be buri badugo dininta imanako allawi yaquluna bi afwahim ma laysa fi qulubihim be don bi awato be kundude mabbe hunde ne lataki ha der bernde mabbe na ko ni der bernde mabbe be wiata nafika kon be sawi be wiya hala gotka fere allahi wallahu a'lamu bima kanu yaktumun jawmiraw andi dum ko be lati be do cuuda der bernde mabbe be tayi be lorti be hoti jotta ka noy saabo en annabijo usti be garti wato be temere jeedi do tan temere tato ka futai usti lori dilli jotta ka annabi sallallahu alaihi wasallam o luttiri be temere jeedi do tan be lutti heferbe bo ujune tati kambe wobe temere jeedi do wato jotta ka heferbe buri be to nanga ka ko goddo nanga goddo nanga goddo ni ujunere tan heibe ujune didi ka fudo dari annabi sallallahu alaihi wasallam ngam may o hultori na be sahabo en mako be hultoray dum do may dum beddani be imana kuma wato be jummi be yahi be yotti hale sosere udugo ha heferbe jippi go annabi sallallahu alaihi wasallam ay jippi sera mabbe kayumbo annabi sallallahu alaihi wasallam o wayliti o hokki ci baawo mako ho sere udu o isabo en mako darati ta madina acca udu heddo baawo mabbe o titi madina nden kadi hedi wato sera mako bo nde o titi wato madina do hedi sera mako di kosel don pamarel ni wato o laari ho sere maydo nde don famarde o laari quraishin ko en bo be do mari waobe pucci duddum o hultori tata to konu fuddi be do may tarta baawo ho sere go wara hippa be heferbe fere do henni be warta heccaka o subti sahabo en mako cappande njo ha der mabbe o wati be ha do ko ha do ho sere ko sel pamarel go kambe wato subti waawi be fidugo be kuri burbe waawugo fidugo be kuri to be fidini be vofata kambe o subti cappande njo o wati be ha do ho sere go o wadi wato mawdo mabbe wato wiete Abdullah ibn Jubayr ibn Numan al-Ansari kaymo ardini ha mabbe o wi dum indahil khayla anna bin nabl o wi darwa do sere do be yimbe cappande njodo to ayi himbe pucci do wara hippa amin fu on dinga be fidugo be kuri nde on do towi on buran be do helles mon tata be ngara be hippa amin la ya'tunana min khalfina tata be ngara hebbawo amin be hippa amin in kanat lana aw alaina fathbut makanaka la nu'tayanna min qibalina o wi Abdullah ibn Jubayr go o wi wato ko minin on jali ko heferbe on jali amin fu on katata sotte nokkure mondo ha mi darni on do tata sotte ngam tata heferbe wara hebbawo amin o wi fidobe maybe o darni aton go bo wi ihmu dhuhurana fa in ra'aytumuna nuktal fala tansuruna annabi jowi aida de amin babbe amin wato ta heferbe wara hippa amin ko on laari wato be don bara amin tata ware ko on laari heferbe don barda amin onon katata jippe ha nokkure min darni on do wa in ra'aytumuna qad ghanimna fala tushrikuna to on gi min jali heferbe min do boftande ala gubo tata jippe ware bofte be amin onon ka ha mi dardi mon do tata sotte do fu annabi jo do waggina be on ha Bukhari bo wari annabi jo wi be in ra'aytumuna takhtifuna at-tayra fala tabrahu makanakum hada hatta ursila ilaykum annabi jo wi be ko on dari heferbe bardi amin cholli jigaje jippi do nyama kusel amin tata sotte ha mi darni mon do seto min on mi yerbinu laado goddo wari wi on jippa to nanon be umrore am tata jippe o wibe wa in ra'aytumuna hazamna alqawma wa ata'nahum fala tabrahu hatta ursila ilaykum to on jimi ni non in jali e ferbe be doggi bo tata jippe ko non fo seto min on mi neli den kadi annabi jo wadi sahabo en mako ngadi safuji he ferbe go bo wadi safuji habre fuddi kadi de habre fuddi Khalid ibn al-Walid o latino goddo on andudo hala habre ha buri sembe ko nden o silmayno wardi be heferbe makka baawo to non o silmi o andi hala habro andi hala samnugo kon pucci ko ummi kanko samnugo pucci kugal mako dogga do puccu fida be labbo dogga do puccu do dogga do fida be kuron do puccu do haba be ka fay do buri waawugo o subti burbe waawugo ko nandi kugal mako be tayi be dari het sera kambe on annabi jo hayni be do tayi dari het sera faami be yidi tartugo wardira julbe helba o wi be do dara do ho sere do nde ko nu fuddi jotta kam se watore be quraishin ko en be waddino hati ina be go jummi hosi bawdi tan do tappana be bawdi ko nu fuddi julbe do haba be mabbe do tinna be wi'a be in tukbilunu ani wa nafrishu namarik aw tudbirunu farik firaqu ghayru zamik firaqu ghayru wamik ni be do nyimda wato be do worbe mabbe be wi'a to ni on husitani julbe on kabdi be mabbe to on lori min wubbana on fu modon min gadana on wato min hebba on min be'itana on be'itte diggude to on jali julbe on wara on wala min wadana on jaram be nyamdu on do nyama
to on gayliti on doggi bodo kamin ceedi be modon min ceeri on en gondata ha foroy sendugu bonde on en metata ko hawrugo ni be do wiya be do nyimda be do go kadi be do go hebi tiidal wato husitani julbe habre sati hakkunde mabbe be julbe kam en wi temere jeedi do tan kambe obe ujine tato heferbe nden be non julbe temere jeedi do maydo wakkati fajira kam wato konu may daga fajira on be do haba ha jura be nyalli habugo ko watta ler jeego na jeedi fu be do haba wato nde habre go sati julbe temere jeedi do wato raddini heferbe sam be ujine tati do julbe raddini be buri be sembe ngam julbe do imana kon be mari goto fu nder julbe do yela waade on kanko kaw yelata hebugo shahada ha o maya onata aljanna kefero boko abdata fu kayim kam tata wato ko honduma ko tae o tappa juldo bo barani o habanta julbe bo kayim ka wala ko yali dum be soppego be fidego nane ma waade o mari haje ha o saida be do boko habanta fu tata balmol mema mono famdiri fo kanju julbe wato burdi be kayim do andi to mayi dillan aljanna kanjum tiddini be wato julbe buri be sembe wato ha be habdi be mabbe ha heferbe wayliti do dogga wato ujine tati do himbe temere jeedi do buri be sembe be wayliti be do dogga habre buri be sembe de be wayliti ha der habre go wato de habre mai wato wuli ha der habre mai on be mbari Hamza papayo annabijo nyalo mare mai wodi goddo wiyetedo Wahshi ibn Harb wato ha Makka latino maccudo habasinkejo balejo on wato ha Makka latino o maccudo goddo wiyetedo Jubair ibn Mut'im daga be do wurta Makka Jubair ibn Mut'im hoimo wimo niyo en dilla ha wato konu min kam yidi goddo goto tan ambara nami ha konu mai kanko tan hajema aya ambara nami goddo wiyetedo Hamza to ambari monito en garti mi rimdinte kanko tan mi mari haje ambara mo odo mai bo Wahshi mai o wawi no fidugo labbo ha buri sembe ko hala gare on wato a darni to de mawnde labbo nata de daydu mo fidan labbo sala ha wurdere hala gare mai kanjo buri wawugo odo goyimo Hamza tan mi mari haje ambara nami to ambari moni siwtu anka to en warti mi rimdinte ngam Hamza barani no be heferbe Makka ha ko nu Badar kanju be no nana dum mone o mbari debbo wiyetedo Hindu o mbari no babirawo mudum to odo do gonde o yayini kanko ka Hamza mai tan o tefata ha wakkati de o laari dum o fidi dum be labbo o mbari dum de o fidi dum o reni ha waadi fewtinde mayo o yaw do fi labbo mako o wosti o hoto yaw nyukki agara ho sere o jodi haje mako humbi ha ko nu timmi o hoti Makka odo do go rimdini mo amma baawton o wari o silmi ha annabi sallallahu alaihi wasallam o warti o juldo baawton jaman Abubakar o yayi o wadi konu wato ha yimbe hefnitino ha ton mai be mbari mo banni mai o mbari Hamza go tan kanka wato o dilli heferbe go julbe buri be sembe sebe wayliti wato be doggi de be wayliti be do dogga go jen julbe tokki be kadi be do dogga julbe do tokki be mbara be do nanga wobbe abba yimbe be annabijo darni no do hosere capande jowi be tabe jippa go be laari heferbe do dogga acci pucci mudum jawle mudum rewbe go parudini baggi mudum doggi wato boy fudo habana dadugo bandigo kadi ne be laari wonbe do hosere go be wi kay ndala gudo wagini en jippata en bopta julbe do habe do bopta baawo be wi en hebata en gala gedal enen kay en boptay sebi wa be wi be jippan be wi al ghanima ndala gu en jippa en bopta wa hadharahum amirun Abdullah ibn Jubair ardido mabbe Abdullah ibn Jubair go o waggini be nulaado Allah hadino on jippugo nulaado Allah wi on ko on laari be bardi be jigaaje do nyaama be tata jippe be do go be sali wobbe fere se jippi tan burna mabbe kapat jippi accidi mo be yimbe seddani ko sappo luttay ko be woni do sere mai be do go be jippi be do subta ndalagu be yeddi annabi sallallahu alaihi wasallam be sali do tan godum be numi ndalagu wato buri be sembe be jippi de be jippi banni go Khalid ibn al-Walid go bodon no wicciti darini be pucci be yimbe mudum go de o laari be jippi ni so wi yimbe mako to wakkati en renan no wadi jotta kay dilla be samniri baawo tan de be samniri baawo be lori be do go seddani lutti habdi afida be mbara waaway be fididi be do go pat be mbardi dum lutti be do sere go fu be timmini dum se be wardi julbe bo heferbe doggino julbe do tokkino heferbe mbara be wardi julbe go heedi baawo be pucci tan be hippi dum julbe do dogga tokki heferbe be yeiti be laari heferbe fere do wara be pucci heedi baawo mabbe se be dari nde be dari heferbe doggobe go bo hiriti be dari wayliti se ewi heferbe be fer do wara he baawo be wito habre wayliti kambe doggobe go bo se be wayliti tan be lorti julbe warti ha chaka be do be pucci herni heferbe go wayliti julbe warti ha chaka banni go wato be mbari julbe ha ton be mbari capande jeedi do yande mai ha nder ko be mbara wato annabi sallallahu alaihi wasallam be pusimo hore ha iyam do ila
wato ha hifnere jamdi nde o hippino ha hoore ngam reniramo wato kuje koye fiɗatamo ha hoore wato nde seeki mo hoore nde nasti mo hoore nde nawni mo limse mako ɗe o ɓornino wato wawarde ko renatamo kuje to ɓe fiɗi mo kuri wato ha wato ɓoggi jamɗe ɗi o haɓɓirno may ha naati les loygal mako nawni mo ha ɓe pusiñe mako musinirɗe ɗo ɗiɗi kono sati masinta heferɓe hawri ɓe hippi ɓe ha caka ɓe heɓri annabijo ha ɓe pusiñe mako musirɗinere mako ɗo ɗiɗi ɓe yewiɗe samɗe saami wato ha leddi kanko annabi o sallah sallama ɓe mbari wato julɓe capanɗe jeeɗiɗo nde bannigo waɗi se julɓe go sendi geɓe ɗiɗi tan ɓe sendi geɓe ɗiɗi wato woɓɓe feere ma doggi se madina ɓe hooti ɓe lorti ɓe hooti madina ɓe sendi geɓe ɗiɗi ɓe yiɓe mbari ɓe ɗuuɗi annabijo fu memama ɓe sendi geɓe ɗiɗi woɓɓe feere doggi hooti madina yeɓre ɗiɗaɓre bo doggi waɗɗi ha hoore hoosere yahi ñukki kamɓe geɓe ɗiɗi doggiɓe ɗo jawmirawo jippini aya dow maɓɓe wi inna alladina tawallaw minkum yawma altaqa aljam'an innama stazallahum alcheytanu bi badi ma kasabu wa laqad afa allahu anhum inna allaha gafurun halim allah wi ɓeɗo ɗo firlitiɓe yande wato geɓe ɗiɗi fotti heferɓe be julɓe fotti ɓe pirliti ɓe doggi konu ɗum sheɗanu on wato esti ɓe waɗi ɓe noon jawmirawo subhanahu wa taala nangiri ɓe be wato ko ɓe paggitino ha konu badar ɓe wi ɓe jaɓanno wato ɓe jaɓanno sotari ha heferɓe nangaɓe on allah wato hitiriɓe be ɗum ɗo may waɗi heferɓe mbari ɓe ha woɓɓe feere doggi allah wi walaqad afa allahu anhum jawmirawo wi o yaafi ɓe be ɓe doggi may fo inna allaha gafurun halimum jawmirawo ɗo o yaafowo o muyɗo ɗo ka geɓe ɗiɗi ɓe doggi yeɓre tataɓre bo kamɓe bo ɓe nufi ha ɓe dogga hunde wuli ɓe aka doggi ɓe dari ɓe ɗon no habda ɓe tawi heferɓe ɓuri ɓe sembe ɓe temere jeeɗiɗo no ɓe sendi geɓe tati geɓe ɗiɗi ka fu doggi en waɗa ko lutti ka ɓuray ɗum temere ɗiɗi ko temere be gelɗe ɓe habdan be yimɓe ko watta yimɓe ujune tatina ɓe habdi kamɓe go bo wato ɗum salori ɓe yiɗi doggugo se ɓe fotti be sahabojo annabijo ha nder maɓɓe ɗo ɓe yiɗi doggugo amma yeɓre wonde feere ka ɗon famarde kamɓe ka ɓe ɗo taari annabijo ɓe wi se ɓe mbare ɓe sottata ɗakki annabijo tata annabijo mbare ko nandi bana aboubacar oumar aliyu ko nandi bana ɓeɗo ɗo ka ɓe ɗo taari annabijo ɓe sottata ɗakki mum sam ɓe wi tata annabijo mbare yeɓre tataɓre goo ɓe yiɗi doggugo ɓe fotti ɓe sahabojo annabijo wiyeteɗo anas ubnu nadir oɗo jogi tafayi mako dogga caka heferɓe soppa ɓe nden o fotti be maɓɓe o tawi ɓe fuu maɓɓe ɓe sakkini balmi maɓɓe ɓe sakkini kafaje maɓɓe be labbe maɓɓe fuu ɓe ɗo dari ɓe yiɗi doggugo o wi ɓe ma tantazirun o wi ɓe ɗume on ndenata on sakkini balmi muɗum ɗo ɓe wimo nanulaɗo allah mbarama ha nder ɓe ɗon no dogga go ko doggini ɓe kam woodi goɗɗo wato ɓamtino sawtu muɗum wi muhammadou mbarama kanjum wulni ɓe ɓe wi nulaɗo allah mbarama ka ɓe doggan kanjum ɓeɗo ɗiɗi ɗo doggi nde ɓeɗo go sakkini balmi o wi ɓe ko darni mon ko on ndenata ɓe wina nulaɗo allah mbarama ka ɗume lutti so wi ɓe ma tasnauna bil hayati badahu o wi ɗume on waɗirta ɓe ngendam ɓawo nulaɗo allah mbarama kadi ɗume ngendam may nafata on onon kam nulaɗo allah ma mbarama on wi ha on dogga ɗume on waɗirta ɓe ngendam may o wi ɓe qumu famatu ala ma mata alayhi rasulullahi sallah sallam o wi to ni nulaɗo allah mbarama ka ƴumme onon bo on mbare dow ko o mbardama dow ton may hunde nde o mbarama be sababu may ɗo onon bo yahe on mbare dow majum on keɓan aljanna nden kadi o wi ɓe tumma qala nden o wi allahumma inni a'tadiru ilayka mimma sana haula'i yani almuslimin o wi allah mi ɗaɓɓiti geldol he maɗa mi yelditi be ko ɓeɗo ɗo julɓe ɗo ɓe waɗi mi yelditani ɓe be accugo nulaɗo allah ko bo nga nulaɗo allah mbarama ɓe wiɓe doggal ɗo mi yelditi mi ɗaɓɓitini ɓe geldol wa tabarra'u ilayka mimma sana haula'i yani almushrikin o wi mi barriɗini herma be ɗum ko ɓeɗo bo heferɓe ɗo bo ɓe waɗi to ni ɓe mbari nulaɗo allah kam mi barriɗini herma mi wonday be maɓɓe ɓeɗo bo mi ɗaɓɓitani ɗum geldol nden o hoosi kafayi mako kadi o naati ha caka heferɓe goo wi kanko bo se o mbare tan ha oɗo dilla goo o fotti be gorko wiyeteɗo sadubnu mu'ad goo nde yimo oɗo naata caka heferɓe wimo ayna ya aba oumar wimo baba oumaru to a yahata nden anas goo wimo wa hanlirihil jannati ya saad o wimo ya an saad miɗo nana wato kenagol aljanna piyagol aljanna haɗo inni ajiduhu duna ohod o wi miɗo nana piyagol aljanna ha nokkure udu ɗo wato mi dillan nder aljanna thumma mada fa qatala alqawma hatta qutil nden o naati o habdi be heferɓe goo ha ɓe mbari mo o wi saad piyagol wato miɗo nana kenagol aljanna haɗo mi dillan mi nataka ngam miɗo andi to mi mbarama se aljanna mi saydan o yehi ha ɓe mbari mo nde ɓe mbari mo goo o wi wato nde ɓe mbari mo nde konu timmi ɓe wari ɓe ɗo tefa mayɓe julɓe
wato ɓe heɓtaymo nga o naatino caka yeferɓe ɓe taarimo ɓeɗo soppamo daga soppowo be kafahi daga fiɗowomo be kurol daga fiɗowomo be labbo ɓeɗo taarimo wato nde o maayi konumay timmi ɓe wari ɓe anditaymo sam hakke wato ɓe soppimo se derɗi ko debbo on wari anditirimo be hondu maako ɗon no mandirimo be hondu maako kañum anditirimo wato ɓe tawi ha ɓandu maako ko watta wato piyanɗe 80 e gelɗe hakkunde fiɗogo be labbo e kurol e soppugo be kafahi ko watta piyanɗe 80 e gelɗe ɓe taydimo fuu ɓe anditaymo se derɗi ko maako on laari juuɗe maako laari hondu maako anditi wi oɗo ɗo ɗum wayne on ni on ɓe anditirimo o wi non kadi yeɓre tatabre kamɓe kaɓe taari annabiyo sallah sallam ɓeɗo faddanamo torra ha nder maɓɓe aboubacar be oumar be aliyu be sahaba en woɓɓe feere nde ɓe tawi heferɓe goo ɓuri ɓe sembe ɓe hultori tata heferɓe mbara nulaɗo allah ɓe hoy nulaɗo allah ɓe waɗɗiti dow hoosere ha hoosere udugo ha ɓe towi ɓe yahi ɓe jooɗi ha ton heferɓe wari taari hoosere goo fuu wato ɗo habda wa'ugo ɓe yerɓa woɓɓe maɓɓe feere wa'a ha ya tawa ɓe ɓeɗo goo ɓeɗo dow be annabijo mo wa'i ɓadi ɓe fuu ɓe fiɗa ɗum be kurol lora yana do'a ha leddi woɓɓe feere ɓada ɓe fiɗa ɗum be kurol banni goo heferɓe goo nga tawi ɗo ɓe heɓata ɓeɗo dari be abou soufiane be khalid ibnul walid goo ha les hoosere annabiyo sallah ah sallama nden o waɗi dow wi allahumma innahum la yambagi lahum an yaluna allah am daganta ko ɓeɗo ɓe mba'a ɓe tawa amin dow hoosere ɗo allah am reenu amin kala wato mo wa'i fuu ɓeɗo wa'a fuu ɓe fiɗa ɗum fa qatala umar ibnu alkhatab wa rahtun ma'ahu min almuhajirin hatta ahbatuhum min aljabal wa'iɓe fuu umar ɗo dari be yimɓe feere sahabo en ɓe kaɓa be maɓɓe ɓe fiɗa ɓe be kuri mo yetti bo ɓe soppa ɗum yana ha wato ɓe jippini wa'iɓe goo heferɓe goo hultori tawi ɓe ɗo mbara ɗum hultori wa'ugo ɓe lorti ɓe jippi nde ɓe jippi ɓeɗo ɗo goo ɓe jippi jotta ka ɓe anda annabijo mbaramana mbarakana ɓe yaɓɓiƴinayi ɓeɗo mari seko ɓe nani no goɗɗo wi annabijo mbarama kam amma ɓe yiɗi ha ɓe yaɓɓiƴina jotta kam wato noyi on wato ka wari nden kadi nde ɓe jippi go ɓe wari ɓe hoosi wato mayɓe julɓe ɓe mbarino go pat ɓe hoosi ɗum ɓeɗo tayta mo ɓe ta'ata noppi mo ɓe ta'ata yeeso mum mo ɓe ta'ata hinere mo ɓe loggititta yitere wato mone julɓe ɓe nanata ko waɗi ɓe ha udugo be ɓe mbari ɓe ɗo fuu ɓe accayɓe ɓe wara ɓe loggita yitere mayɗo ɓe wurtina ɓe ta'a nofuru muɗum ɓe ɓolta laral hoore muɗum ɓe ta'a kosngal ɓe ta'a juuɗe ɓe sekare e dumuɗum ɓe wurtina teteki ɓe rufa ha yaasi hakke halle nde heferɓe ha nder ton may debbo wiyeteɗo hindu o wari o seeki ɓernde hamsa o wurtini o seeki wiɓɓere hamsa o wurtini ɓernde muɗum ngam hamsa mbarino wato babirawo mako ha konu badar oɗo nana mone muɗum nden kadi nde ɓe waɗi bannigo ɓe timmini abou soufiane ɗo jooɗi laara ɓe haɗayɓe nde ɓe timmini abou soufiane sey yahi dari ha les hoosere goo fanada sey o ewni julɓe wonɓe dow hoosere goo o wiɓe afikum mouhammad ɗo nder moɗon na ha o tabitina annabijo mayina falam yujibu saabo en salimo jaabugo afikum ibnu abi quhafa o yami ɓe aboubacar ɗon nder moɗon na ɓe salimo jaabugo afikum umar ibnu alkhatab umar ɗon nder moɗon na ɓe salimo jaabugo annabijo haɗi ɓe witnata ɓe jaaba ɓe sali jaabugo nden kadi o ƴami wato ɓeɗo ɗo ko waɗi o ƴami ɓeɗo bo andi kamɓe on wato mawɓe fannuɓe ɗon tafu islama ɗo lutti kanjum oɗon lema ha o nana ɓe mbaramana ɓe mbaraka nden umar wato ɓernde muɗum sali muñugo umar wawai muñugo sey jaabimo umar wimo amma haulai faqad kafaytumuhum falam yamlik umar nafsa a abou jali on wiɓe amma ɓeɗo ɗo tatoɓe mi limti ɗo kam min he'ani on her maɓɓe min mbari ɓe fuu maɓɓe nde o nani ɓe jaabayɗo o numa wato ɓe maayi nden umar wato nafsu mako ɓuri mo sembe o muñayi o jaabi ɓe o wi ya aduwallah inna alladhi dhakartahum ahya o wi ya an konnejo allah abou soufiane yimɓe ɓe a limti ɗo pat ɓe yetɓe ɓe ɗo ha dow hoosere ɗo wa qad abqa llahu ma yasuuka allah lutti hunde nde sunete kam ɓeɗo ka ɓe luttugo maɓɓe bo suneteɓe ɗon fa qala nden wato abou soufiane go jaabi umar o wimo qad kana fikum muflatun lam amur biha wa lam yasuni o wi wato umar to on jippi kadi minin kamin ɗo dilla min hotan makka min jaali on amma to on jippi on tawan mbaraɓe mon ɗo ɓe taytama yimɓe tayti ɓe wato min kam mi umray ɓe tayta ɓe ɗum sunayyam bo mi umray ɓe waɗa kam ɓe waɗi amma wadgo may bo sunayyam min kam ɓe gaɗi ɓe tayti mayɓe mon ha ɗo ni mo ɓe ta'ata no furu mo ɓe loggititta yitere mo ɓe ta'ata hinere mo ɓe watta ɓe waɗi ko ɓe watta mo ɓe sekata reedu muɗum ɓe wurtina teteki mo ɓe ittata ɓernde muɗum mo ɓe ta'ata kosɗe fuu ɓe waɗi
amma min kami umrayɓe min mawɗo maɓɓe mi umrayɓe ɓe waɗa noon amma ɓe waɗi ɗo bo sunayyam ɗum sunayyam mi umray ɗum sunayyam bo. nden kadi Abu Sufyan go o wi Umar halumma ilayya ya Umar, o wi Umar useni jippu war miɗo mari haaje ma mi barata ko ma wotko mi yiɗi ƴamugo ma mi yiɗa ɓamtugo sawtu ƴama kanju ɗo useni jippu war. annabijo wi Umar jippu yahu ha mako itihi fandur ma shanu. annabijo wi Umar jippu yahu laaru ɗumeji o yiɗi. Umar jippi nde wari tawi mo o ɓaditi ha ɗakki muɗum o sofdi ɗum kanko Abu Sufyan go o wi unshiduka Allahu ya Umar akatalna Muhammadan, o sofni Umar o wi mi tordima be inde Allah useni yeccam le min bari Muhammad kana min baray ɗum ngam je a woli be holo ɗo ka yimɓe ɗo pat ɗo nanatema a waɗi nga ha yimɓe wiya on useni yeccam le hakkunde am be ma sirri on min bari Muhammad na. Umar wi mo Allahumma la, Muhammad baraka o ɗon wa innahu la yastami'u kalamaka al'an, o wi mo Muhammad ɗo nana wolde ma jotta fo ha ko a wolwata ɗo oɗon nana wolde ma jotta. nden Abu Jali go wi mo anta asdaqu indi min ibni Qami'a wa abar, ngam goɗɗo wiyeteɗo ibnu Qami'a ɗon no ha nder heferɓe Makka kay mon wino Abu Sufyanu min bari Muhammad ngam wato o mbari goɗɗo feere ɗon nandi be annabijo ha ɓuri sembe o wi ɗum annabijo no mbari kanjon Abu Sufyanu ɗo sekatema Umar fewi mo o ewni Umar jippa o ƴami ɗum. nde Umar yecci mo o wi an ɓuri gonɗugo ha am dininta ibnu Qami'a ɗo o kefeero bandam min gardi honugo on amma mi yerdaymo o fewowo, an mi ɓuri yerdugo dininta mako mi jaɓata konngol mako ngol o wiyam ɗo mi jaɓi konngol ma an on. o wi mi yerdi jottnaga Muhammadu baraka. nden kadi o wi yimɓe mako e ferɓe Makka taske en dilla en koota ɓe ƴummi kadi ɓe wurti ɓe haɓɓi wato kuje maɓɓe ɓe mofti ɓe nangi lawol maɓɓe ɓe wayliti ɓe husiti ɓe rowota Makka. annabi sallallahu alaihi wasallam sey o jippi wakkati may juura waɗi wari o ardi sahabo en mako juura waɗi ko juura sali o ardi sahabo en mako ɓe juuli juura hakke o nawnama ha ɓuri sembe o wawata ko juulugo dardarnde fo. yande may Aliyu on wato ɗo wostana mo iyam be Fadimatu wato waddi leppol ɓe wosta iyam ha ɓandu mako wato ɓe heɓi wato daago ɓe wuli iyam sali tawgo ɓe heɓi daago ɓe wuli ha yite ha warti ndondi ɓe hoosi ndondi may ɓe takki ha kuduje mako may ni on wato iyam ta'iri. nden kadi sallori mo juulugo dardarnde o juuli sahabo en mako jojonde ɓe fuu maɓɓe ɓe juuli jojonde ɓawo mako kanjon gam to limanɗo ardi yimɓe to jooɗi yimɓe ɓe fuu maɓɓe sey ɓe jooɗa tata ɓe dara ɓe ɓura mo. annabi sallallahu alaihi wasallam juuli ardi sahabo en mako jojonde kamɓe o ɓe juuli ɓe jooɗi jojonde ɓawo mako. ɓawo nde o timmini juulugo o wanci o laari wato sahabo en mako saydiɓe o mofti ɓe wato ko watta 90 on mbarama ɓurna maɓɓe pat nder ansarinko en sahabo en Madina. o hoosi ɓe kadi o iri ɓe ha nokkure udu may. woɓɓe feere o hawra ɗum wato be yimɓe feere o hawra tato nayo ha gabrire woore o ira o ƴama moy ɓuri hunjugo Qur'anu ɓe wiya mo wayne o wiya waɗemo ha yeeso moy tokki hunjugo wayne tokkinemo dedei wato fodde hunjugo maɓɓe Qur'anu o wallinirannoɓe ha nder gasɗe may. o hawra ha gaska gotel yimɓe ɗiɗo tato nayo jeego o hawra o iri sahabo en mako wato no iri Hamza ansarinko en woɓɓe feere ɓe yiɗi howgo yimɓe maɓɓe hoora Madina ya ira o wiɓe ta ɓe hoora ɓe acca ɓe ha ton ngam julɗo ka ha maayi fu ha ton ɓe irata ɗum. annabijo haɗi howgo julɗo eggina hoora ha wuro feere ya ira ha julɗo ha yonki mum rufiɗo fu ha ton o irete. annabijo iri ɓe ha ton waɗani ɓe do'a kadi o juulayɓe o yiwayɓe bo ngam ɓe saydiɓe ɓe irama kala hitande pat wato o suni masinta mbarugoɓe mayɗo kala hitande pat o yahanno o yaha o yilla ɓe o waɗana ɓe do'a. nokkure may nde ɗon ha jotta ha Madina ɓe waɗi mahol ɓe tarni ha ɓe wallinama may ha ton may ɓe ɗon ha jotta kamɓe saydiɓe may ha ton ɓe irama. o wi kadi ɓawo ɗon may kadi sahabo en wato heferɓe Makka bo mbaraɓe ha nder maɓɓe 93 woɓɓe feere bo wi 53 on mbarama ha nder heferɓe Makka julɓe bo 70 heferɓe o mbarama 37 modiɓɓe woɓɓe feere bo wi 22 on mbara. nden annabi sallallahu alaihi wasallam ɓawo nde o iri sahabo en mako go kadi o dari o wi ana shahidun ala haula, o wi min on seedo do ɓeɗo ɗo ñalomare dargal. innahu ma min jarihin yujrahu fillahi illa wallahu yab'athuhu yawma alqiyama yadma juruhu allawnu lawnu dami warrihu rihul misk. annabijo wi wala goɗɗo on mbarete ha dow ɗatal Allah o saydiɗo tona o ƴumma ñalomare dargal ha nokkure ɓe soppimo may nde ɗo ila i'am wato i'am may nonde majam ma nonde i'am urengol majam bo urengol urdi ni o umminte ñalomare dargal ha nokkure ɓe soppimo fuu o ƴumma wato nokkure may yamɗitay ɗo ila i'am nonde ma nonde i'am urengol bo urengol wato misikre kanjum woni urde masinta.
yen annabi sallallahu alaihi wasallam wato o hoti madina wato o lorti o hoti madina yande asawe en wino yande jum'are on kono may wadi o hirndi o wali ha yande asawe o hoti madina nden o hoti madina go o wali o seki o wi tata heferbe makka do be duudi masinta be wasmita ko wadi be mbaraymo be sahabo en mako be lorta be wara be hippa mo o umri sahabo en mako wi en gurta en tokkabe en jokkita be en ya en haba be mabbe ngam tata ha en kulna be tata be wi'a be waylitnan be lora be wara be hippa en der madina ko annabijo numi may bo fakande be yayi be daayi be numi non may be numi wato lorugo may o wi sahabo en mako en gurta amma miida wato goddo wurta be am tona wurtido no yayi ko no udu luttinobe der madina wurtay pattata wurta be am ngam tata e ferbe wi'a mi yayi mi hosi wato yimbe fere mi waddi miidi wurtibe nawnube may tan wurta be am min dilla be fu mabbe be nawnama be somino bo wato be wurti be mako kambe may tan de be gurti be mako sallallahu alaihi wasallama ha be yotti nokkure wietende hamraul asad be jippi haton nokkure wietende hamraul asad don modibbe tarihi modibbe madina jotta be winde don ha dede nokkure jawazatul madina woni jotta yaado wato makka ka fu andi to a wurti madina ado dilla makka ha nokkure on tawata control soje en darnata yimbe lima passport ji mum yimbe lutta wurtugo sala do ha dede nokkure may hamraul asad wiata nyaamo soje en may darata ha ton jawazat be wiata jawazatul madina be wiata dum jotta o wari ha o yotti nokkure may hamraul asad o jippi ha ton ndende o jippi goddo wietedo mabad ibn abu mabad al-khuzai yalti tawi mo do sala dilla makka salimo ha ton yayi jokkiti heferbe makka go ha lawol kambe wonde be yayi be daya be yotti nokkure wietende rawha be ngasmiti abu jali wi kadi be do en bari capande jeedi do ha der mabbe ha be doggi be wadditi o sere nden en acci be kam to en dillina be yaan be taska fayinta be wara be hippa en dikka en lorto en ya en timmitina be same ba be timma be wi bannigo be taski bannigo ha be lorta o do mo yaltino annabijo do dilla makka sali dum amraul asad go yalti jokkiti be se o wi be niyo o wi abu sufyan en go muhammadu wurti be yimbe mum mitay mo ha amraul asad do irada taskara kam yidi be anniya be tiidal kam yidi be balmido wallahi to be jokkiti on hado wala goto fu luttata do modon be do haari mone modon ha dande mi tawi be do jogi balmi be do ngara bo be jawal be yito be jokkiti on be timminan on wala goto fu luttata der modon de abu sufyan nani bannigo o wi be mako kay enen no mana en tampi likka en kotay o wi en tampi enen mabe kultori o do gonde yibe banni be hultori o wi enen mada en tampi balle didi en no haba dikka en hota be yidi no bollorugo be wayliti be wi en hota be wayliti ha be do hota go be yayi be fotti wato be goddo fere bo wato do ummi makka wato do yaha madina be fotti be mako wato se be wimo o yaato jokkiti annabijo o hulna dum o wi'a dum be tasti be do ngara kambe ka be dogga hota makka dey wato nde onan be o do wibi annabijo do wara be hultori ta annabijo yawna kosde jokkita be fotti be yimbe fere bo be yidum on fottan be muhammad hato bi'e mo min do taski wara be sembe on kulna mo heba wato tata o jokkita amino fasi tawarugo nden o do go kadi yimbe gonde be jokkiti be tawi annabijo hamraul asad go be widum abu sufyan do wara kanju be wiata alladhina qala lahum nasu inna an-nasa qad jama'u lakum be wari be wi annabijo wato abu sufyan en mofti do wara fakhshawhum be kulni annabijo be tokkal mudum fazadahum imanan be hulni be dum beddani be imana ko be wi to min do dena be yabe wara be tawa min hado nde be wi be banni go be do go wi wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel be wi jawmirawo he ani amin minin kam do mako min gakkili wato fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin nden be kusiti be hoti madina der nema jawmirawo wato e mo'ere mako lam yamsashum su'un wato hunde hallunde pad hebaybe wattaba'u ridwanallahi be tokki wato yerdu e jawmirawo wallahu dhu fadlin azim jawmirawo won jamu mo'ere teddude banni ma kadi annabi sallallahu alaihi wasallam jodiya hamraul asad go nyalde tati o wadi ton alad be altine nyalde nay alad be altine be salasa be alarba do rena abu jali en ga abu sufyan en gonde be wimo o reni be nyalde nay be waray daga alad altine salasa alarba be waray o lorti o hoti madina bawo ton kadi nde o warti madina go kambe o be hoti makka nden kadi heferbe wonbe bange madina nde be yi bannigo be wi jotta ka heferbe makka tampini muhammadu do ene boya en hippa mo en timmitina tata o lora o heba sembe heferbe bange madina bo arabe be jummi be yayi wato abe hippa annabi sallallahu alaihi wasallam be taski banni de annabi jonnani se wi saabo en mako en wurta en yayin hippa be dum do may ha der lewru safar hitande na yabre bawo gitaki makka
warta madina annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hippibe kambe on wato heferbe leyol wietengol udal be waqara wato bannima annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hippibe annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hippibe wato ha nokkure mabbe may be doggi annabi sallallahu alaihi wasallam bopti ndalagu warti den bawoton wato goddi yimbe leyol wietengol udal be waqara be wari annabi sallallahu alaihi wasallam be wari be wi annabi jo wodi yimbe silmi ha amin ase wato be fewan dum heferbe on be yidi mbarugo saabo en annabi jo be wari be wi annabi jo yimbe silmi ha gure amin wato be ngidi mo yata jangina be islama yerbana min le sahaabo en ma wobbe fere ya jangina amin annabi jo hawri be sahaabo en ma ko fere dudbe be yaabe jangina be wato islama be do may be jeego annabi jo hokki be wobbe bo wi be sappo wi be yaabe jangina be nde be yayi go ha be daayi be nastila de be taari be do go be nangi be mbari be fuuma be wato be mbari ha der mabbe be mbari ha der mabbe jeetato be do kongol wi be sappo go be mbari jeetato be nangi dido bo be habbi dido luttube ma en wietedo Zaid be Khabib be nangi Zaid be Khabib go be habbi dum be yaari be ha Makka be wi'e ferbe Makka nda konne en mon min nangani on coodebe min hokka on wada be ko on yidi fu e ferbe Makka soodi be kaabe do go hokki be ceede soodi be dido go o wi Zaid kam Safwan ibn Umayya on soodi mo o wi Safwan ibn Umayya may Zaid mo en bari no baba ma ko akonu Badar o dabbitino dum ha udu o bara dum o hebay dum o wi ndo addane la modo kanko mi tefanno kanko bari ndottijo am ha Badar o soodi o do go o bari dum hokki be ceede o bari dum den Khabib bo kanko bo Quraishin ko en gonde be soodi mo be nangi mo be mabbi mo ha suudu be tiggi mo be acci mo ha ton o jodi nyande be hokkata mo nyamdu ha der wato be hokkata mo nyamdu may do de be wari fu be tawa o do mari nyamdu none fere Allah teddini mo be tawa bikkoy ledde bendude be tawa la mo nyamdu ndu be meday yigo nyamdu ndu wara der Makka nyande may sambe tawrata mo bibbe ledde de wara der Makka se ayasi Makka be hebanno be tawa ha ma ko do nyama be yamo to hebe wiya jawmira won do riska mo Allah ni teddini tawalo en mudum bannigo wodi debbo ha be nangi mo e mabbi may debbo ferron do mari bingel pamare bingel may sella da wara harma heedi mako be do habbi mo tiggi mo go etta bingel go o do fijira be magel o do wamda gel bawo yo fangel o dilla gel dilla to debbo go wari tawi o ebti bingel go fu hultora numa o baran bingel mum numa tema ne be habbi mo ha be bara mo do tata o deddana dum bingel o bara ngam nan go mone mabbe kanko bo acca bingel go dilla baawo nde be bari mo debbo go tumto numti se woya wiya o do buri on daraja be barka on fu modon on nangi mo ha on bara ma on baranayam bingelam baawo ton debbo may silmi o wi bannigo yande go nde be habbi mo ha be sabtini be woyi mo be wurtini mo ha yasi haram ha nokkure wietende Tan'im do ha ton yimbe Makka wurtata yimbe to don der Makka wurtata wara hosa ihram to wadan umra nokkure may jotta masjidu Aisha be wiata nde Tan'im be wurtini mo be waddi mo ha ton gam ha ton keri haram woni tata be bara mo der haram be waddi mo ha Tan'im go ha be bara mo de be waddi mo o wi be useni mido mari torde am min bo on hokka mi fodde ko on bara mi do be wi mo to dume torde ma o wi mi yidi on acca mi minanga mi nafa sedda mi wundotira be jawmon fodde ko on bara mi be wi wadu min hokkima o nangi gonde o nangi se o nafi darde didi may bo koyde masinta o juttinayde nde o silmini o wibe ko wadi mi nafi darde didi mi juttinaydo ta mi juttina ko bo mi bedda on wiya mi hultori barego mi hulan on kan jon wadi mi nafi darde didi mi wato mi hoyni de do ko inanga tata on tuma mi on wiya mi hultori barego wala ko mi hulata on ko petel ni nde o nafi o timmini go o wadi do wi Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wala tubqi minhum ahada o wi Allah moftube be fu mabbe mbarube ta luttu ko goto ha der mabbe hitanam be do to nyamido mbarube ta luttu ko goto der mabbe o wadi do ado mabbe fodde ko be mbaramo go Abu Sufyan wari do jancamo wari wi mo noyi wa jotta gam a yelan jotta do wato Muhammadu don ha nokkure ndedo do kanko on darata ha darnde ma min mbaramo an bo ado ha rewbe ma be bikkoy ma wali siwtana a yidi a yelan jotta banni do wadana a yelan no wona Muhammadu on ha babal ma min don bara dum an bo ado ha rewbe ma siwta an bo wato ado siwtana an bo ado ha yimbe ma ado siwtana فقال لا والله ما يسرني أني في أهلي وأن محمدا في مكانه الذي هو فيه تصيبه شوكة تؤذي وي أبو سفيان والله دم سينتاكم وي مي يلاي محمد دو جودي ها يمبمم ha saare mudum min bo mi do ha saare am hunde dedda mo wasakkon tawdo ha do on do baraw mi do ha yimbe am mi yelay hunde dedda mo ha saare mako don ton torra mo masakkon tawdo ha do on do baramo non kam yelay dum nden kadi be mbari mo be hosi mo be
bili mo wato ha do leggal wakkati nde ɓe ɗon mbara o may o wi walastu ubali hina uktalu musliman ala ayi shiqqin kana lillahi masra'i o wi wala ko yaali mo o faanay to ɓe ɗo mbara mo dow o julɗo o be imanaku maako ɗo wala ko yaali mo be mbarego ɓe mbara mo o andi o mayran imanaku ko wuttudu ndi yeru o waaliri o maayi to o maayi o julɗo ni wala ko yaali mo kanko ka ɓe mbara mo ɓe mbari mo dow bannigo kadi bannima en kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallama ɓaawa ton ɓe mbari sahabo en maako bannima kadi annabi sallallahu alayhi wa sallama ha nder lewru may fayinta wato ɗumani ɓe wiyata wato bi'thatu rajia ko gazwatu qissatu birul mauna waɗi annabi sallallahu alayhi wa sallam woodi goɗɗo wiyeteɗo aba bara amir ibnu malik wari ha mako ha madina oɗon annabi sallallahu alayhi wa sallam ewniri mo heedi islamaku wi o silmayi o nefay islamaku bo o huɗay ɗum o de'iti tan o jeeɗi nden o wi annabijo yerɓu yimɓe maale ha nokkure am ha wuro wiyetende najduɓe ha ɓe jangina islama ngam mi andi yimɓe amin ha to ɗo ɓe anda islama mi andi bo to islama yahi ɓe silman annabi sallallahu alaihi wasallama wimo mi hulantata ɓe hippa sahabo en am ɓe mbara ngam woɗɓe mi yerɓino fuu wato ɓe mbari ɗum oɗo go wi kay mi eftani ɓe min on wato renata ɓe wala ko ɓe watta e min be leñolam annabi sallallahu alaihi wasallama yerɓanimo worɓe 90 ɓe yaha nde ɓe yahi go ha ɓe ɓadi yettugo leyol wiyetegol ri'lu be zakwanu be luhyan be usayya aati ɓe ha lawol faddi ɓe namo wino faddanan ɓe torrago kanka ɗo efti alkawal mako be annabijo timminayi leƴƴi goɗɗi on leƴƴi wiyeteɗe nayi ɗo ri'lu be zakwan be luhyan be usayya ɓe faddi ɓeɗo ɗo go najdi bo en wino galɗa kiriyat ni heedi ɓe aati ɓe mbari sahabo en annabijo go sallallahu sallama luttu se goto wiyeteɗo amru ibnu umayya kanko tan heɓi doggi teti warti madina ɓe mbari ɓe 90 fuu oɗo doggi warti madina wari yecci annabiyo sallallahu sallama kubargo annabiyo sallallahu sallama wato ɗo waɗa do'a dow maɓɓe wari ha sahihul bukhari anas wi da annabiyu sallallahu sallama ala alladhina qatalu ashaba bi'ri mauna 30 sabahan yad'u fi salati al-fajr ala ri'lin wa dhakwan wa lahyan wa usayya wa yaqulu usayyatun asatillaha wa rasula annabi sallallahu sallama laati ɗon no waɗa do'a dow leƴƴi ɗiɗo mbarunoɓe wato sahabo en maako may ɗo wato ñalɗe 30 kala ha julde subaha pat o waɗan do'a dow maɓɓe kanjum wiyete qunutu wato to juuli ha darde ragarere to waɗi rukuere o lori o ɓanti se o waɗa do'a o ɓanta juuɗe o waɗa do'a ni on wato asli wato fuɗɗugo qunutu ɗum ɗo may ɗum sunna annabijo kala nde masibo heɓi julɓe jippi dow maɓɓe pat wato ɓe waɗan ko nandi banniɗo to ɗum ha julde subaha to magariba to ɗum julde jum'are ɗum waɗete banniɗo to masibo jippi dow julɓe ha ɗo on wato modiɓɓe woɓɓe feere wato famiri qunutu waɗete kala ha fajira pat bana imam malik be imam shafi ha madhaba maɓɓe kanjum on ɓe watta qunutu ɓawo subaha amma ko ngol ɓurdugol lisugo ko jamahirul ulama woni dow ton wato qunutu ha julde subaha waɗatake seeto masibo feƴƴi banni banno annabijo masibo feƴƴi ɓe mbari sahabo en mako on o waɗi ɗum to waɗan bo waɗire be hoolo banno ɓe watta ha witiri julde alkaweje ɗo waɗa do'a banni on ko ɓuri nisugo amma madhaba imam maliki be shafi ɓe jangan qunutu ɓawo suba amma ko ɓuri sahago na tum ɗum waɗete seeto masibo ukki dow julɓe on ɗum waɗa ngam faddangoɓe masibo jawmirawo subhanahu wa ta'ala se jippini wato aya ha wato dow ɗum ɗo may aya may ka jangama wato ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala jippini aya ha ɓissa wato ɓeɗo ɗo wato mbaraɓe may kamɓe himɓe biru mauna may jawmirawo subhanahu wa ta'ala jippini aya ka ɗon no jange ha ɓawo ton wato aya may ka moytama ka ittama ha qur'anu jawmirawo subhanahu wa ta'ala jippini aya andini annabijo muɗum sallallahu sallama wato wi'a ɓe fotti be jawmirawo maɓɓe subhanahu wa ta'ala jawmirawo subhanahu wa ta'ala yerdi ɓe kamɓe bo ɓe gerdi wato dokkal ko jawmirawo subhanahu wa ta'ala hokki ɓe wato kamɓe may ɓe ɗon gerdi wato dokkal may ni may aya may ka jangama ha ɓawo ton jawmirawo subhanahu wa ta'ala moyti aya may ka ittama ha qur'an jawmirawo subhanahu wa ta'ala yafu en allah yafu saroji meɗen jawmirawo subhanahu wa ta'ala jaɓanen dewe meɗen haɗo en darnata to allah muyi se mawdi to jawmirawo foodi balɗe meɗen en timmitina ngendam annabijo meɗen sallallahu alayhi wa sallam to allah muyi janggo bo en gaɗan do'a haɗo ni jawmirawo subhanahu wa ta'ala jaɓanen jotta en darni lawɗo ngam ha en jaa en gaɗa do'a ha julurde alaji safiyanu to modibbo tijjani adibo waɗan do'a jotta en jaaton en yahen juula asira en waɗa do'a ɓawo to en ƴummi bo en garta ha julurde haɗo ni julurde alaji baƴiru ustad sayidu bo waɗan do'a ɓawo asira jawmirawo subhanahu wa ta'ala jaɓanen
to Allah muyi hande kikide min gadan khatmul qur'an bo hado hajjulde alkawe jebe jemma fu min timmin alquran min gada do wato kala mo muyi fu yaldira warara do ngam sahabu en annabi sallallahu alaihi wasallam be latino to be jangi qur'an wakkati be wari timmin go fu be do mofta yimbe saare mabbe kedde mabbe fu be gada do ngam hebugo hayru majum kadi bi adama tidana dum do may wara wada do heba hayru kala mo yelanta dum hayru fu matina dum yaldira wada do jawmira subhanahu wa ta'ala fonden اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدا وأزمنة مديدا على الإيمان والصحة والبركة والعافية والتوحيد والدعوة إلى سبيلك يا رب العالمين اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا والمسلمين أجمعين من النار برحمتك يا عزيز يا غفار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى اللهم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.